النبي سلم ثم سلم على النبي أنوني شفنا وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أنوني شفنا وويل الله تجي تجو أبرني daha tegaka honoma wodowinde musibɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓataake bindaɗo hoyre-biir nogase tati mbooy hitande ujunaje nogase nayi ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yindewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmeende jayde mon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée Conakry Guinée Bissau hay diaspora o pop moni fof ɗo woni ɗo min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama du'aw alhamdulillah en jetti Allah en jetti joomi men no moƴƴi tawno neɗɗo fof ene foti yettude Allah subhanahu wa taala sabu tagdema adduma yo aduna koye teddungal koye yettude Allah no feewi ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi ñaguimama du'aw kadi mi duwanimama mi mbara fini alhamdulillah eɗen ñagui yafuya noon hande yewtere nde ñawli arde seeɗa jeeyi sababu koɗo yewtere nde watte ɗo won golle goni ɗon golle ɗe ne mbaɗa dille no feewi ɗe puɗɗima law ɗum jeeyi sababu e nder yewtere mon noon ne gasa noon hen dille seeɗa kono sikki ala ko ɗum jeeyi sababu yewtere nde tardude seeɗa en ñaguimen yafuya no feewi en calmini jinnaɓe men tedduɓe e sehilaɓe mabɓe e sehilaɓe mabɓe e kala keɗotoɗo yewtere nde en calmini ɗum en calmini jinnaɓe mum wuurɓe hen e yaaɓe hen kala wonɓe aljanna pop en duyima e ɓerɗe meɗen yo Allah ɓeydan men jaam ɓeydan men ndenka e kisal e yaajede kala ya rabbi ɓen ɓe cellani taweteɓe cuuɗi e ɓen ɓe cellani taweteɓe hôpitoji ɓe cellani waddoɓe hen jaahi haajuje golleji nde tawno so jahani galle darota pop yo Allah sellin ñabbuji cuuɗaɗi ɗi joomum sali surtude ngam yiɗa hirsude ene ñobbode rafi mum gandade nangue yornata ko hollaka rafi suuɗetake yo Allah sellin kono kadi hollide rafi maɗa beele cella kono kadi ƴeew kollita rafi ma beele cella eɗen ñaagui Allah noon no ceerno Khalid wiyata ni ngam barkendu lewru korko teddundu enen foof yo Allah sellinen ya rabbi nde tawno cellal woni afa ngaalu kono kadi afa ngaalu ko laaɓal ko an neɗɗo yo laaɓ
gilay ñiiƴe ɗemgal hunuko ma laɓɓine ha laaɓa noppi cegineji ma laɓɓine ha laaɓa naafɗi pap koye ma laaɓa sa laaɓi tan a huccite joome ko ñaguiɗamo kala o rokkete saabu Allah subhanahu wa taala ko laaɓɗo ceer omo yiɗi laaɓɗo Allah subhanahu wa taala ko laaɓɗo ceer omo yiɗi jiyaɗo makko e korɗo makko laaɓɗo ceer sa socci hunuko ma ha laaɓi ñiiƴe e ɗemgal sabu gandi ɗemgal ko kañum tunwata hunuko sabu sa yari kokka walla yari kosam walla yari ataye walla ñaami maaro ko wawi wonde fof haggata koye ɗemgal sa lifi ɗemgal a laari tan a yiyat hen tuundi mawdi sa mucci tanggal kala ko ñamɗa koye ɗemgal haggata sa socci ñiiƴe ma ha gayni jaggu boroso pawa e ɗemgal he cocca ɗum walla nangga coccorgal ngal pawa e ɗemgal he cocca ɗum ɗemgal ko tuundi ɓolti sa nani huno ne luuɓa tan ko ɗemgal gaga hendu wondu iworu to nder estomac to ene yalta ga ko ɗemgal ko hunde mawde sa socci ɗemgal ma ha laaɓi saɗa moɗa tuute ma ene newo saɗa yara ene newo saɗa ñaama ene wela saɗa haala kadi ɓuuri ɗum noon yo Allah yen men laaɓal en calminiɗo hen ɓiɗɗo men tedduɗo giɗo men sehili men hono buuɗi Abdullahi Saar mi salmini joom galle maɗa ceerno Niass ha toon to Espagne boɗo miijo jinnaɓe to goni toon to aljanna yo Allah ɓoyniɓe toon waɗaɓe kadi e welede tawno ɓuuri welde nadde aljanna kala ko ridwanallah gonda kadi e weluye Allah subhanahu wa taala ɗum noon ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi wima bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gan sa garani jewte meɗen inchallah annabi mo Allah julno sowona yasin ɓuraɗo winle. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Saar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum won e ma. En jetti Allah gartirɗo en ɗo e oɗo ñalawma hande wawde kadi addande en ko fati e tarihaji annabaaɓe men no gownoɗen waɗirde e ñande kala. En juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam caggal ɗum en calmini julɗo fof ɗo woni e jokli windere nde kono en gardini e ɗin calminali tedduɗe urɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna. Jinnaɓe men yaaɓe ɓe en ñaguima Allah yo Allah hebbin e mabɓe yurmeende mum duumo e mabɓe. Jinnaɓe men heddiɓe e dow ndi leydi yo Allah junnu gurdam mabɓe wondude cellal e kisal e nden ka Allah. Caggal ɗum en calmini ceerno men giɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye mo en gamata en kastata en tampata haalde haala mum. Yo Allah junnu gurdam yo Allah moƴƴin battane. Kono en calmini kaw men taw ko sehil men taw kadi ko ceerno men ceerno Khalilou Mbaye en ñaguima Allah yo Allah dumno e makko kisal e cellal yo duuso ɓooyi yo Allah hedduma ko juuti barke annabi sallallahu alayhi wa sallam. Kono en calmini guiƴam sehilam ɓi nenam ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye Seydi Mbaye yo Allah junnu gurdam Allah lawma cellal ko dondiɗa ko yo Allah hokke no tamboriɗa. En calmini ceerno Ahmed Tidiane Sakho en calmini ceerno Moustapha Sakho en calmini ka galle o kala. En calmini Hawa Oumar Mbaye to wawi wonde fof en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko ndenka. En calmini Kadia Mbodj ɗo soringo ɗo kono en calmini ceerno Samba Modi Mbaye to Dakar e cuddiɗo makko jinnaɗo meɗen Nene Hawa Diop en calminimo no fewi kono en calmini ɗon Aissata Ba galle o kala.
kono en calmini sohna Aissata Bokore Lo, en calminimo no feewi to woni fof yo jaam Allah jogomo. En calmini Hawwa Sall ha to Waali Jantan, en calminimo no feewi, kono ko ɗon calminden musidɗo makko sohna Mariam De, en calminiɓe no feewi, yo kisal Allah e weluyo Allah won e maɓɓe. En calmini ceerno Aliyu Babayel Dooro to Belinaɓe, min calminima no feewi, min ñaaguima Allah yo kisal Allah e nden kamum won e ma. En calmini Lo Afranaɓe, kono en calmini Parinaɓe, en calmini Soringo naɓe fof, kono en calmini Senje naɓe, en calmini Évro naɓe, kono en calmini Roua naɓe, kono kadi en calmini Elbeuf naɓe. Hay goto en goppani toon, hay goto en jejjitani. En ñaaguima Allah, kala ɗo julɗo woni yo Allah moƴƴanmo ɗon, kala ko julɗo dillata ngam dañde hen no wuurdi yo Allah waɗanmo hen sutura no wuurdi taw o tampani. yo Allah hebbine men sutura ta hay goto andanta en, nde wonno neɗɗo so dañi sutura o dañi fofof. Seydi Saar mi donimama to gonɗa fof, yo kisal Allah heew e ma, yo Allah moƴƴane aduna e lahara. En jetti Allah, Allah artiri en ɗo hande. Ɗum noon mi ruttat e ma konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle. Seydi Saar. ceerno Khalidou a jarama, ɗo ɗo ndu waɗiɗa moni kala dillata ɗo yo Allah waɗi hen barke, ɓeyde hen barke. enen kala denten mbiyen allahumma amina. Ganden noon nduɗo hen lewru korka ko lewru du'a. Julɗo kala yo hebbinen du'a, sanga kejjari, sanga kala juulal, sanga kumtari, sanga nafilaji, hebbin hen du'a ha tenti noon jammaji ɗi nde tawno julɗo joɓari mum ko du'a, ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri yo en naate mum, yo en jiɗɗum, yo en noddu ɗum, teni kadi so en noddimo o noto en. ɗum no woto kasten, woto tampen ko en demude ɓole, yo Allah sukkan en demude bonde, sukkita demude moƴƴe ɗe kala. Mboɗi wadduɗo hen ɓattake seeɗa tan, wonande enen hettiyankoɓe yewtere nde, enen hettiyankoɓe yewtere nde kala hewɓe hen noon ene nela wona yimɓe, ene mbaɗa wona messuji ne kollita ko gonga calminali ɗi ne keewi, kono noon wona calminali ɗi keewi jomin keppani ko qissa o kono inchallahu rabbi hayso calminali ɗi keewi qissa o warata tan haw timma inchallah so haaji jomiraɗo. Nde tawno so tawi aɗa laara série ji, walla aɗa laara film mo jiɗɗa, walla aɗa laara kala ko jiɗɗa, so ɓooyi aɗa yiya publicité ji ne naata hen, walla calminaɗi naata hen, walla joom wiya mboɗo siftorɗo hen kaari salmina hen, walla publicité lombani ɗi publicité ji keewi wayi. ɗum noon ko yiddema yewtere nde tan, walla yiddema série jahowo o tagma wiide noon, tawi ɗon noon ko ɗon publicité nannete. ɗum ɗoni kadi kañumne calminali ɗi ko promotion wonande yewtere mon, ha ɓuuri wawde dusde mon, ha ɓuuri wawde ɗoftude mon, ha ɓuuri wawde rokkude mon temps. Nde tawno qissa o so rewama no wirani tan ni tan no jiiɗirɗon ni, wonata balɗe ɗiɗi gasa laaɓa joɗɗon min jooɗo. ɗum noon mbawen muccude tanggal o tan ha laaɓa tawen ƴakkani inchallahu rabbi, beele mbawen hebde dakneji wondi nder ndi. On ñagamen yafuya no fewi noon, kono so Allah jaaɓi ma tarikh o aroy min jiiɗi ko ɓuuron faam tarikh o ko yahata. ɗon noon calminɗen jariyata Abdullahi Seck, debbo mo waali jaam tan, min ko jaam mbiyamiɓe, ene wonde sohna Saharatu Ba, denɗiraɓam e wonde nene, ko noonne kadi Ndele Ba ha to Belgique, Fadimata Tall e ɓesgu mum e joom galle mum e dendagal bandiraɓe kala, ko noonne kadi Coumba Sow ha ton to Belgique, onon fof calminama. ceerno Haali Abdullahi Sy, gonɗen koye annabi Ibrahima ɗo haɓɓani jogori weddede jeygue, caggal nde o gantinani malika joguiɗo caabi ndiyam. ceerno Khalid, bisimilla maɗa. Mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. En calmini gorgol men Jaari Mbaye, Seydi Mbaye, kono en calmini musidɗo
taweteɗo toon to elbef hono Ahmadou Ba ko neloɗa fof yettima, a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. E hoddira Allah e bawɗe mum Seydi Saar, to mbinoɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen ko joguiɗo coktirɗe ndiyam jippotoɗam woni toɓo. O ari o ñaguima annabi Ibrahima ngam o sokta asman o toɓo jippo e to jogori weddeɗo kanko Ibrahima ɓayde noon huɓɓa jeygol, beele ndiyam ɗam ene ñifa ngol jeygol o wasa sumde kanko Ibrahima. nde on haali en kaalino hanki o gantini kanko Ibrahima, o wi o sohlani on ɗon joguiɗo coktirɗe weeyo ari kañumne hollimo ne yiɗi arde walludemo. kanko Ibrahima o holli, o sohlani. On wi mi sokta weeyo ngo, mi nodda hendu bipporu, hendu hewdu doole ara. aɗa andi hendu so heewi doole so ari ene naata e lobbuli, ara tawa toon jeyge nge weɗa ɗum ha laaɓa, fitta ɗum ha wiya cer ha wonta karwal. Ibrahima wi ala, mi sohlanima, yaafomi. E hoddiro Allah e bawɗe mum, Ibrahima rendiniɓe kamɓe fof, o wi mi ala e mon haaju, mi sohlani on, tinnoɗe jaafoɗe kam. o wi hasbi Allahu wa ni'mal wakil, min kay yoni kam, heƴi kam Allah on goto moƴƴi, taare bakkilteɗo mo ganduɗa ko kañum boylete e fiyakuji. wadde ko am ko koto makko tan, mi sohlani hay goto goɗɗo e mon. onon arɓe ɗo ɓe e woɓɓe ɓe garani jogorɓe aroyde pop, min hay goto e mon mi sohlani. min cohlumi tan ko jomiraɗo o. hay on wona mbiɗi nodda ɗum, ala. koto gommi fof mbiɗa sohlimo tan, to mbawmi tolnade fof e aduna e gurdam mbiɗa sohlimo, kono wona mbiɗo noddamo, ala. ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on sa'a jokken golle. Ibrahima Allah koko hollimo ko woni e makko, ɓernde nde wonkiki ha laaɓi. ɗum tagui o fayani won cosoho gonannoɗo taw no saliti ko ɓooyi ceerno haɓɓede ha tiiɗa no jogori weddede jeygue. ceerno Khalidou caggal ɗum ɓe pelliti, caggal ɓe pelliti weddademo e ngue jeygue, holko Ibrahima wi ɗon e holko haali ɗon? Seydi Saar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no feewi. ɓe pelliti weddademo taw ko e nder jeygol he. en calminiɗo mawɗo men moƴƴo biyeteɗo Maymuna Mbayi, gonɗo e jillu mum, yo Allah reen barke annabi sallllahu alayhi wa sallam. ɓe kaɓɓimo kanko Ibrahima hankadin aɓene beddomo e jeygue he. ɓe jolnimo e lottudu caggal nde ɓe kaɓɓimo hawtiide. holko Ibrahima haali? Ibrahima wi ko la ilaha illa anta subhanak lakal hamdu walakal mulk la sharika lak. ko ɗum ɗo woni ko haali haade maɓɓe weddademo. deweteɗo e gonga tabitɗo e dewal kanduɗo e rewede ala so wona an jomam. jomam senare koye wodanima, ko an jeeyi jettor ko an wodani, ko an jeeyi laamu ko an wodani. dendal alanama, laamu nguɗo hay goto a rendanigo, hay goto wallanima, ko an jeeyi. ko ɗum ɗo woni ko Ibrahima haali haade maɓɓe weddademo taw ɓe mbaɗimo e lottude he. caggal ɗum ɓe nannimo e lottude he, ɓe beddimo e nder jeygue he.
ɓe jirli ha juut tan ɓe beddimo e nder jeyge he nde ɓe beddimo tan hade makko yettade jeyge nge taw jibirilu alayhi salam adimomo toon jibirilu jaɓɓimo kanko ibrahima alayhi salam nde jibirilu jaɓɓimo tan joƴƴinimo holko jibrilu adi wiidemo fa qala ya ibrahim alaka haaja jibrilu wimo e ibrahima aɗa jogui haaju hol haaju ma joni holko cohluɗa holko ibrahima jaabimo eskey oɗo gorko ko yo allah tas en e barkeji mabɓe yo allah tas en e barkeji mabɓe ibrahima wi amma ileyka fala anani kaɗo haala seydi sar ceerno yo allah hokku en yonede allah subhanahu wa taala yo allah hokku en yonede allah eskey konngol artiyama seydi sar e on saaha jokken golle ceerno Khalidou jokkodirde Allah tan jaabuma direct ɓuri jokkodirde rawhan eskey baba annabi ibrahim ɓernde nde ruhu o ƴiƴam ɗam ɗaɗi ɗi fof koko yi Allah subhanahu wa taala Allah noon ene hollita malikaji ɗi ene hollita kala mum mboɗo jogui jiyaɓe yiɗɓemi ha ƴiƴam men gontimi taw ganduɗa haysoɓe naati nokku ala ko wattaɓe haydara ske o jaabima malayika o so tawi ngal ballal walla on haaju kotoma ɗo tan iwrata walla kotoma ɗo humtorto ala caggal ɗum holko jibril wimo ceerno Khalid seydi sar mi salmitimama lawol gongol en calminiɗo seydi karfa so e aysa sumare coddiɗo makko moƴƴo o yo allah yoɓɓe moƴƴere Hawa so mi salminima kono en calmini ceerno ibrahima karfa so Fadimata Bakku Guèye ha to men to en calminimo a jarama seydi sar ayi jibrilu namdimomo somo jogui haaju humtanamo haaju o wallamo ibrahima wi so tawi ko an haaju o so tawi ko an humtatamo mi sohlani mi ala ma haaju an mi ala ma haaju ɗum ɗo woni yonede seydi sar yo allah hokken yonede allah ayi o wi o ala makko haaju jibrilu ɓeydi ene haala goɗɗum jibrilu heɓɓiti wimo joni wadde ñaago joome fa sal rabbuka ibrahima heɓɓiti wi hasbi min su'ali ilmuhu bi haali o wi heƴi kam eko jogormi namdade Allah gandal Allah e yam to gommiɗo anani kaɗo haala jibril wi joni yo noddu Allah walla mo o heɓɓiti o wi jibril ala heƴi kam tan min Allah ne andi alhaalam to tolnimi ɗo gandal Allah e to tolnimi ɗo noon yoni kam ga namdademo walla ñagademo yo wallam komi jiyaɗo makko omo andi to tolnimi ɗo ɗum tan yoni kam min yoni kam jarani ko mbaɗa haala ko jogorimi haalde ko andi e yam ko ɓuri ɗum anani kaɗo haala seydi sar ceerno wona ko wiiɓi ɗum ɗo ko dokkal kono ko jangde ɗum ko jangde woni ɗo seydi sar yoni Allah ko andi e yam ko tan ɗum yoni kam gaga wiide mbeɗa noddamo wallam wona mo andi hay hunde ala ko humpimi e makko o mandi alhaalam foof nder e bowal dow e less fof mandi joni noon so tawi mi wi mboɗo huccita e Allah mboɗo ñaago yo wallam ko peelalagal gondumi walla holko ponmi wiyede ko peelalagal mawgal Allah ne andi to gommi ɗo omo andi ko gonmi e dow mum omo andi to tolnimi
nder e boowal wonko ande yam ni to gommiɗo taw min mi anda ɗum e hooram wonko Allah ande yam to gommiɗo taw min mi anda ɗum e hooram so neɗɗo andi ɗum ɗo tan maw rento wadde gueɗe kewɗe kono sa yi neɗɗo ne yaaha ene wujjoya ne fenoya walla ne waɗaya goɗɗum ko wasde yananede wasde jaggude e nder hoore mum ko Ibrahima jagguiɗo e hoore mum ko. Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou woni majjere tan ko wasde andude Allah. Yimɓe en hannde so wiyama kaari ko majjuɗo tan ɓe cikkata majjuɗo komo janggani. Majjuɗo ko majjuɗo Allah donkuɗo andude Allah subahanahu wa taala. Teni Allah biɗo kam ɓuuri ɓattadema e daɗol dande ma. Non kewɗen wiide ni kanko fofata e ma, kanko haalata e ma, kanko dillata e ma, on ɓuuri andude no goruɗa. Ko on yamiri ya laaɓ laɓɓina ñagoɗamo, ko on yamiri ya yinmo o yinma. Allah wi ko yen jiɗɗum o yiɗe en. Jiyowoma ganduɗo ko arata e ma, ganduɗo ɗanotoɗa, ganduɗo no mbaɗa, sa yiɗimo o yiɗima ko o woni nden kama. Majjere ene lombo hakkude neɗɗo e jomum ha donka andude joome, kono joome ne larduma e ko gonduɗa ko aɗa yaada hen aɗa membo ha tampa daroɗa kak wonko mbatta ganda ko punition woni ɗon. Jaaha partout omo ɓuuri ɓattadema e ɓoggol dandema donka miccademo walla siftordemo walla yiddemo walla wadde ko yiɗi ko o ittanma ko gonduɗa ko. Ceerno Khalidou Ibrahima e ngol jaabowol wonko tawete hen tawhid ne hen, hikma ne hen. Tawhid ene hen, hikma mawɗo ene hen. Ngan sanga nde o haɓɓa ha tiiɗi omo werla e nge jeyge holno duuɓi makko ponno ceerno Khalidou. Seydi Saar en calminiɗo en groupe Yanabi TV e gardogol ceerno Ousmane Ly en calmini groupe o ambassadeur mabɓe noon ko Hawa Konté kamɓe foof en calminiɓe en mbimo kadi yo salminan en dendagal groupe Yanabi inchallahu taala. A jarama Seydi Saar. Ko ɗum ɗo woni ko Ibrahima jaabi Jibrilu alayhi salam. Jibril nde wimo noddu Allah, Ibrahima wi yoni kam tan yoni kam ga ñagade Allah yo wallam sibi andudemi no andiri alhaalam to tolnimi ɗo. Wiyama noon sahande Ibrahima wedda e jeygol he, wiyama o jogui ko duuɓi 16. Won konngol wi ala o ɓuuri duuɓi 16 o yettoyima duuɓi 26. ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi ngari hen. Kono noon hayso yettaki 26 ɗi o foti ɓurde 16 o seeɗa noon 17 18 fodde ko jannguɗen ko ɗon o ɓuri tolnade. Sibi ko adi nde ɓe pewjantamo ko duuɓi 17 ɗo jogino woɗɗodirani eyyi ene wawi duuɓi 16 19 ene wawi wonde ɗon manque nogas seeɗa. joni noon o ko cukalel Ibrahima ko waddete ko pop ko cukalel tokosel taw puisque Allah nela ɗum o woni garduɗo e gueɗal muɗum. E on ɗon saaha noon nde Ibrahima wedda e nder jeygol he, kala ko Allah tagno ari yidde ñifde jeygol ngol, kala ko Allah menno tagde nde Ibrahima wedda e jeygol nde, kala numantewel ngel Allah tagno e aduna e on ɗon saaha ari wallude Ibrahima ñifde ngeɗo jeyge. ɗum ko dokkal ceerno, ɗum ɗo ko dokkal wallahi ɗum ko dokkal. So an haɓɓonode weddeɗo e jeyge
ala ko tinata ni an aɗana jogori weddede jeyge kono Ibrahima nde haɓɓani wedde jeyge kala ko Allah tagno ari yidde ñifde jeyge nge Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle duuɓi baba annabi Ibrahima duuɓi poɗɗi ni yenni ɗi sanamuji ɗi jalaŋeji duuɓi poɗɗi ni ɓe jiyani cukako jomum ɓe jiyani jomum haaldi ko cukako ɓe kuɓɓi jeyge lewlendu fayi dow ɗen leɗɗe tenaɗe ken tolno e lewru oɗo henna suka joom duuɓi nana wedde nder teni holɗum ko haaldemo deweteɗo ala so wona goto acce ko batton ko ceerno haalid ɗo henna so tawi koto banggue rendo men suka so woni dewo Allah tigui rigui en jooɗetake mo enen ne tiiɗi ɗo dewo Allah yooɗata men e makko tan o ko pamɗude haaju o famɗi haaju cukalel tokosel en ando heɓɓo jumaji e jamaji ko cukalel tokosel nani en hirɓo e jumaji e jamaji aɓe jennamo aɓe mallamo taw o taguira ko yerewo Allah kamɓe jiyata ɗiɗo duuɓi koye ƴeewoye goɗɗum ko wona Allah ɗo eɗen joguiɗen caɗele neɗɗo rewata Allah e rendo men ha jooɗeɗen dewal makko Allah ala jooɗerɗen ko goɗɗum ko wona ɗum suwaɗa wona jimowo tan walla wona kaalowo tan walla wona tindowo tan walla wona darowo tan walla wona goɗɗum tan beltoɗen kono ko dewo Allah karpat tan ha beltoɗen ala ɗo gonɗen foof gonten koye ñingdemo gonten koye yennudemo gonten koye ñamde nguru makko tene taguirɗen ko yen ɓatto Allah taguirɗen ko yen ndewo Allah debbo e gorko foof yo won rewoɓe Allah rewde Allah ko hunde moƴƴere ceerno Khalid nde wedda e jeyge nde kulle kala gari ñippude ngen jeyge hol ko ari ɓeydude ngen jeyge e holko ari hen e holko yamira hen ceerno Khalid bisimilla Seydi Saar mi salmitimama no feewi en calmini sohna Aminata Siré en mbimo Seydi Ndiaye gonɗo e jillu muɗum to Sénégal yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere en mbino Ibrahima wedda e jeygol ngol kala ko Allah tagno ari ñifde jeygol ngol so wona ko wiyete e liggi jaddal ko eɗen gandi ko woni liggi tan woni ñifani jeyge nge liggi ari ko ene wutta yo jeyge nge ɓeydo sali ñifde jeyge nge kañum woni koye wuttude beele jeyge nge ene ɓeydo joni noon liggi wone wuttude ngam jeyge nge ɓeydo kañum sali wallude Ibrahima woni koye ɓeydude nguleki jeyge nge e hoddira Allah ɗum waɗi sababu liggi faaɗi ko sababu o walli hefereɓe mbete Ibrahima ene suma ɗum waɗi sababu kanko liggi jaddal o faaɗi o nanata liggi nanata liggi ne faaɗi ha may ene wawi yiidema doga kono kam nanata dille sababu o ko walli Ibrahima beele ne ɓeydo sumde o walli ko hefereɓe e dow Ibrahima yo Ibrahima sum kanko liggi jaddal ɗum waɗi sababu o faaɗi kanko liggi ɗum waɗi neraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yamiri liggi kala ɗo yiya yo ware sababu o ko liggi o fonno ko wallude Ibrahima no mumante on fof balliri Ibrahima ni o sali wallude Ibrahima o wona e wuttude jeyge nge beele ne ɓeydo wadde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yamiri kala ɗo liggi yiya yo liggi o ware sa fi liggi lawol gotol liggi o maayi a dañi baraji temedere so tawi ko laabi ɗiɗi piiɗama o maayi a dañi baraji 50 so tawi ko laabi 4 piiɗama o maayi a dañi baraji 25 ko ni tan
ene tello piggal ngal ne heewa tan baraji ɗi ne gusto gotol tan noon piiɗamo o maayi ɗon aɗa jogii baraji temedere wadde so liggi andino wuttatano jeeyge Ibrahima weddanogue yo ɓeydo sibi wontanimo caɗele ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou liggi waɗa ko barke ɓen mbiya lugu ɓen mbiya lugu jaddal ɓen mbiya liggi ko wawi wonde kala aɗi jeeya sababu eke sahaji sumde cuuɗi saabu koɗi jeeyge ɓolde saha soɗi kaɓa jaafa ɗon saha soɗi kaɓa peetena jalta e majji saha aɗa jogui poflugol ngol ɗi poflorto jeeyge ne yalta haɗi cuuma kala ko ɓattiɗi firti noon ko liggi no huɓɓiranno jeeyge ni no wuttiranno ni jeeyge ene ɓandu mum gueɗal gongal ngal enen hoɗɓe e nokkuji mbaɗɗi liggiji heewiɗo ñamɗa ñamde reeduma dogi ñalluɗa tudde reeduma ñalli wuttade musde won hen ni nawa hôpital uji oɗon nan ɗum ñande kala tawata liggi tooke mum koko naati hen tawno tooke liggi ko tookaɗe lacciri sa liiri rento so wona lawol liggiji goni ɗon so tawi suuduma ni heewi liggiji rento joƴƴinde lacciri ndi hippaki walla ndetoɗa joƴƴinde poti ndiyam pon ndiyam tan no yimɓe mbaɗata ni pon ndiyam batteɗo e loonde joƴƴina e leeso jottego taw leeso ngo sukaɓe ne piija hen ene taaro hen yimɓe ne jaɓɓa hen koyɗe mumen ene dippa hen nanga pon ndiyam on joƴƴina hen kala ko heftima ko fayde reedu ko an addi ɗum liggi so tawi ene taroɗe maɗa tenti taroɗe hande gonoje nder cuuɗi ɗe rento jaggude broche ma broche da o borsiɗa gayna lawƴa joƴƴina ɗon sukara gonowo e nder broche o so laaɓani ene addana liggi arde mettade hen so mettima hen noon sa renaki tan hunukoma nder o futtat ɗum woni yimɓe hande yiya ɓe jogo ñabbuji ɗi ɓe ganda ko wayno kiliɗe ko wayno kunuɗe putta daña cooɓe bonde walla nder wona e ɓortade taw won ko kewi ɗon walla coccorgal ma ngal coccorɗa ngal fof jomum yo rento rentade ɓuuri safrade ken hoddaɓe e tooke ɓole ɗum noon ko yidde tan jertinde yimɓe e rentindeɓe kadi ceerno Khalidou ko kalaɗo hen e liggi o ceerno Khalidou kala ko Allah tagno ari ñifde ha heddi liggi e ɓeydugol nelaɗo men yamiri liggi yo ware kalɗo yiya ceerno Khalidou holno foti balɗe kanko annabi Ibrahima o waɗe nder jeeyge ceerno Khalidou. mi salmitimama Seydi Saar en calmini baba Sildu Mbocc kono en calmini nen Munoy Mbocc en calmini baba Dawda en mbimo Seydi Thiam yo Allah yoɓon moƴƴere. Seydi Saar liggi ko ni woni sifa muɗum fodde no mbiɗen ni ko yamirore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yo ware sibi arno ko wallude hefereɓe e dow sehil Allah annabi Allah no mbiɗen ni noon ko noon baraji keɓorto e liggi sa fi ɗum gotol tan ma yi ko baraji temedere so ɓuuri ɗon kadi ene usto ha to haɗoy kala so piiɗa ɗum ko laabi temedere ko nden mayi ko baraji ma ko gotel keɓɗa so laabi capanɗe joyi piiɗa ɗum mayi baraji ɗiɗi joguiɗa ɗum noon ko ni ɗum sifori yoga e anduɓe noon mbi liggi natta e suudu wondu ko wiyete zaafaran ko joni noon no foti annabi Ibrahima ñiiɓe e nguen jeeyge nde o wedda e jeeyge he nde lekku ɗum wonno namdal ma ko sakkiti no foti annabi Ibrahima ñiiɓe e ngeeɗo jeeyge annabi Ibrahima ñiiɓe e jeeyge he konguɗi kewɗi ngari hen wiyama o ñiiɓi ɗon e jeeyge he ko balɗe 7
wiyama ala o ñiiɓe jeenge he ko balɗe 4 won konngol cakkitingol wi ala o ñiiɓi e balɗe e jeenge he ko balɗe 5 ko ɗum o woni e nder jeenge nge o weddanonge kanko annabi Ibrahima. no sifori fof de jeenge kam hay sinno gonɗa hen ko hojom goto koko satti tan. ala o haali kene wiye balɗe limtinde wadde o ɓooyi e jeenge he o woni toon balɗe 7 won konngol wi ala o woni toon ko balɗe 4 konngol cakkitingol wi ala o woni toon balɗe 5 no sifori fof o woni nder jeenge he o woni toon ko Allah haaji ha Allah subhanahu wa ta'ala felliti haaldude e jeenge nge memanimo sababu jeenge nge wasde memdemo ko Allah harti jeenge nge ɗum noon so Allah jaɓi holno Allah wi jeenge nge ko darsu men janngo so hawri e weleede Allah gartori hen ko ɗo yewtere men haɗata hannde so hawri e weleede Allah en calmini dendagal bandiraɓe ngoni en calmini alhamdulillah sanar gise e cuddiɗo makko rahmatullahi gise en calminiɓe kattude calminali eɗen ñagoɓe yafuya en bayrodiri e mabɓe seeɗa en calmini baba Samba Gueye to Lo Havre Seydi Gueye kono en calmini mawɗo moƴƴo jinnaɗo men biyeteɗo Manguel Gueye kono en calmini bani men debbo rahmatullahi Gueye eɗen ñagoɓe yafuya en bayrodiri e mabɓe en ɓuura doole tan kono sen dañi sago men hay goto en bayrodirta kono eɗen ñaago yafuya dendagal ɓe jokkodirɗen eɗen ñaago yafuya hewɓe no nodda en ɗo en ƴettata kono ko wasnata en ɗum ƴettude ko wasnata en ƴettude téléphone ngaji ɗi ko tawata ko eɗen nangi tan kadi téléphone ngaji ɗin keewi ɓe jarlo en ɓe jaafo en eɗen ñaagui yafuya oɗen ñaagui on yafuya hen sa'a kadi message uji ne ngara ɗo jooɗo ko juuti jabtaka woni hen ni ene mbasa jabtede wallahi wona salare mbeɗa ñaago on yafuya onon waɗoɓe message uji ɓe jarloɗe jaafoɗe wona yidde wona sago ken ɓuraɓe doole tan jarloɗon jaafoɗon ɓe leele tan jabtade ɓe kadi yoɓe jarloɓe jaafo wona yidde men de wona sago meɗen ɗum noon en ñaaguima yafuya fofof en duyima noon fof ko Allah tan andi ko Allah wawi yo Allah waɗan en yo Allah wonan en o wonda e men nder e boowal yo Allah reen en nden ka keerika yo Allah suur en suturu mo huncotako yo Allah fewnu en enen fof yo Allah rewnu en e lawol peewal yo Allah hollen ko kañum tan woodi goɗɗum ala kala ko wona Allah yo Allah hollu en ko mere kadi Allah arsugina en gonɗinde ɗum jaggen ɗum kutoroɗen ɗum gonen ɗum goniren ɗum barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah jaɓanen kala ko golluɗen e nder nduɗo lewru korka to banggue moƴƴereji kala ko tatiɗen yo Allah yaafo yo Allah yañan en pittali men ɗi yo Allah wowodir en haɗo en certata yo Allah hollu en saabi Allah tan woni gonga kala ko wonirani Allah wona gonga yo Allah hokku en nangodirde saabi Allah yo Allah moƴƴan julɓe fof yo Allah faabo julɓe oɗon jarlo oɗon jaafo Seydi Saar mi ɗaccuma ha Allah hokke en hawrude e janggo ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويل يا ربي سلم en mbiya allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina a jarama Seydi Sy yo Allah yo moƴƴere ko noon tigui nde tawno ko gonga eɗen gandi WhatsApp ne faaɗi yimɓe tato ha nayo so neldima message privé tan heewat haalaka noon so tawi ɗi keewi kadi kala neɗɗo nelduɗo message ene sabbi e jaabede
walla nottede kono kadi en gandi ko kewmi wiide ko tan so Allah rokki men famodiri tan en moƴƴat moni kala yo faman goɗɗo o moni kala yo faman goɗɗo o moni kala so famani goɗɗo o tan en gurdat gurdam ɗamalɗa e sikkitare gurdam newiɗam moƴƴam pewɗam gonduɗam e yajede alhamdulillah ceerno Khalidi ɗo kalɗa no foti balɗe o ñiiɓi e jeyge nge eɗen kaala jeyge eɗen dentina bandiraɓe dentuɗen bone koddaɗo o woni jeyge ene heewi nafoore kono kadi ko noon way heewde bonande saɗa nanno kuura e galle ma waɗi hen fiiluji moƴƴi woto wat demerde ala woto wat ittini woto ƴeew fiiluji kadi jawɗi wulde ƴeew fiiluji moƴƴi mbaɗa hen ganda ko gurdam ma e gurdam galle ma woni ɗo saɗa waɗa installation kuura e nder galle ma waɗi hen kaɓirɗe moƴƴe mbaɗa hen produit moƴƴo mbasa wadde hen produit mo moƴƴani waɗi hen kaɓirɗe moƴƴe ɗe ganduɗa jeygue ngue ne wawi marade nder wasa wadde sirki so waɗi sirki tan saabu galleji men ɗi ko tekke ɓole tekke sukaɓe nana partout comci nana partout rideau ji nana partout traversaji nana partout ɗo jeygue yaɓat rutto mbiyen noon oɗo nokku ne suma ñande kala ene wawi taw ko seydineji walla ko jinneji ala dentoɗen jeygue defirka ma rento comci ma rento gude ma rento takkol ma rento kala ko takki huɓirde maɗa rentade ɓuuri kala saabu en teskima ɗeɗo balɗe cumuji ɗi ne keewi ha tenti noon e nder diwan Tamba saabu eɗen gandi ɗiɗo sahaji ene waɗa saaha keneli ɗo e yeeseɗa keneli ne gara a saggina tan hendu wona e wedde aɗa duñca ɓagga hen sengge taw wala no wayi jeygue filta woɗɗo ari woɗɗo bonni ko gueɗe dentereɗe fewi yo Allah reen yo Allah waɗan men jaam eɗen jogui bandiraɗo debbo jaadiɗo Weltare TV ken tolnani duuɓi 9 nafɗo kadi Weltare ɓiɓɓe fulɓe kettinoɗo e Weltare ɓiɓɓe fulɓe kon ɗiɗo hen duuɓi 3 kala ene ŋakke Weltare nde no feewi jeeyi sababu noon ko ŋakkudemo harde cellal noon ne ŋakke makko no feewi ha ganduɗa kala ɓe o wododirino hande o taƴodiri e mumen gam cellal ɓandu makko ɗum noon ceerno Khalidou yandu lewru wonandu oɗo hen no annabira mo kalten barke lewru ndu e barke Ibrahima o e barke l'islam o yo Allah nannu cellale makko ittara fewa ha laaɓa kanko e waɓe no way foof bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam dande welnde nde ko musidɗo mon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga tarikh o haalelo naata e nofuru ko musidɗo men ceerno Haali Abdullahi Sy gorko mo soringo to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba lowre mon YouTube gorko mo Luksayba gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen gorko mon dulumaji mo fulɓe kala mo rendo kala mo aduna kala yen kodde jango wolodo winde den wadde juulen e ɓurɗana fayen yen kodde jango wolodo winde jettoɗe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabumum woodi winde jettoɗe godani
Kotakdo kala kala julen mazabama wadinle hulfamo jidada Allah idama ganya monganyeda obaba aha hulfamo jidada Allah idama ganya monganyeda wasalam halfa monjidata Allah yidama ganya manganya